assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh min jettimo no feewni jagulon a yaw moda beton tawro jeba kumpital e demgal polar gardini di ko ni sifori hono jonde jagode be joodimo taw ko jonde mabbe e adorade bangi ko faati hono o jawgal kal natal selal waawi holli to bangi ko faati o do betoji di be bayi to bangi ko faati hono pharmacie ngi di to bangi ko faati hono on tawi ko gando mawdo jenginanol hono dural jabi ha terde kanko di o waawama siftorede tawi ko do e noxot ey kay min jetti mon no feewi ne jagudon a yaw murabe tun tawron jeba kumpital e demgal polar no mbironi ni e gardindi hono jonde jagorde be joodima taw ko jonde mabbe adonade e gardugol hono horeju leedindi kono ko dum non sabi yogayden jagorde baabi huccidde to bangi ko faate hono jeyndi yankobe to bangi ko faate to bangi hono jagorde be baabi o huccite jeyndi yankobe gam firde faccirde to bangi ko faate hono jonde de tin non hono on jomnaado kongol laamu ngu o waawi holli tan to bangi ko faate hono nafooje ebbaale kaalaade to bangi ko faate hono jonde jagorde gam kadi waawde beydude walla kadi jokkude to bangi ko faate hono ebbaande ebbaale horeejo leydi ndi jagorgal kalfinagal to bangi ko faati awo tawi ko ɗo e nder leydi ndi wulayu fayna wayno o waawi huccidde jeyndiyankoɓe kanko ne ngam holi tan to bangi ko faati hono ɗeɗon gueɗe tino to bangi ko faati awo wawde kadi moƴƴinde to bangi ko faati hono awo ngo kono kadi ɓeydude to bangi ko faati hono kisal hono maayo o hanngo ngo ewide makko ɗum ɗo jeeya ko to bangi ko faati hono politique walla mbiyen hono dawrugol to bangi ko faati laamu ngu ngam kadi wawde moƴƴinde no feewi to bangi ko faati awo ngo ƴewde kadi ko dañete hen ko wawde ɓeydude ɗum to bangi ko faate hono jencude no hannirta ni e wiide hono jagorgal kalfinagal to bangi e awo ha joni ko wulayyof ko kanko haalata o wawi holi tan e oɗo saaha to bangi ko faate hono ngaalu hono maaje kaaɗɗe o wi ngaalu ngu ina waɗi e fayida sanne o winde wonno hono petron ina tawe toon ha yetti to bangi ko faate gaz o wi ɗum ɗo foof kadi koto bangi ko faate hono hisnude ɗum kono kadi ƴewde to bangi ko faate rende hono sato weeyo ko faate ko wiyete ko hono waylo waylo to bangi ko faate weeyo o wi ɗum ɗo foof kadi ina wawi toppitirede hen gam kadi wawde moƴƴinde to bangi ko faate hono ɗeɗon gueɗe e wiide hono jagogal kalfinagal to bangi ko faate hono awo hono ngal ɗon jagorgal kanko ne o wawi holi tan to bangi ko faate oɗo saaha to bangi hono ɗeɗon gueɗe tengti noon to bangi hono jangde walla mbiyen hono duuɗi ɗe gam kadi wawde toppitade ɗumen wawde kadi hisnude to bangi ko faate hono ɗeɗon gueɗe kanko noon ko jagorgal kalfinagal to bangi ko faate hono jangde towne nde o wawi kadi hollide to bangi ko faate hono ɗeɗon gueɗe foof gam wawde ƴellidde hono ɗeɗon gueɗe beele ma gueɗe ɗe mbaw yarude yesso no hannirta niyede hono jagorgal kalfinagal to bangi ko faate hono golle kanko ne o wawi wawde wadde ɗo heblo taw kadi heblo ngo noon ko ballodiral hakkude makko hono leydi maroc woni jagorgal kalfinagal to bangi ko faate hono oɗon fannu woni ñang mamoudou o wawi kadi hollide to bangi ko faate hono ɗum ɗon ko gueɗe e baɗɗe fayida hakkunde mabɓe e leydi maroc de wonno e wiide makko hono ngoɗo heblo sukaɓe hewɓe ma mbaw kadi heblede hen gam to bangi ko faate hono gueɗe ko mbaɗata ko tin noon to bangi ko faate mecce gam wawde ƴellide to bangi ko faate hono ɗiɗon fannuji e wiide hono jagorgal ngal kono kadi hono on joni ɗo hono leydi maroc ɗo e nder leydi mauritanie wawi hollidde to bangi ko faate hono ɗiɗon fannuji ko fannuji e baɗɗi fayida tin noon to bangi ko faate hono ɗeɗon gueɗe taw ko gueɗe to bangi hono heblo hono ngoɗon seppo taw ko seppo to bangi ko faate hono ɓen awoɓe
awo ganni to wuro Nouadhib kambe ne ɓe mbawi holitan to banggue ko fate hono seppo mabɓe go ko gam ko seppo yam yamo ɗum ɗon foof e wiide mabɓe fawi koto banggue ko fate yidde wallede to banggue ko fate gueɗe mabɓe to banggue koɓe mbaɗata ko tigno to banggue ko fate hono awo beelama gueɗe ɗe mbaw toppitede kadi kadi beelama mbaw moƴƴinede no hannirta niyete e wiide mabɓe ɗum ɗo noon ɓe paani ɗum koye hoore julen ndi ha yetti hono jagogal mum kalfinagal to banggue ko fate awo nde wawata walludeɓe to banggue ko fate hono ɗeɗon gueɗe ha gueɗe ɗo foof kadi ɓeydo wawde e moƴƴude hono jagogal kaltinagal to banggue ko fate cellal wawi huli tan to banggue ko fate gonka yoga e pharmacie muji taw ko gonɗi ɗo e nder leydi ndi hono to banggue ko fate gorgol ha yetti hono guide maga e won e leeɗe ɗo e nokshot e wiide mabɓe ɗum ɗon noon ɓe mbawi jillade to banggue ko fate won pharmacie muji e wiide mabɓe ɗoftaki to banggue ko fate won cogguji kono kadi e wiide mabɓe won gueɗe kewɗe ina tawe toon taw kadi gueɗe ɗe noon ko cuytude e wiide mabɓe oɗo saaha ko ɗum ɗo saabi ɓe mbawi uddude hono ɗiɗon pharmacie muji gam kadi yidde hisnude to banggue ko fate hono cellal hono ɓesgu ngu e wiide to banggue ko fate hono jagolgal kalfinagal to banggue ko fate e cellal tawi ko ɗo e nder leydi Mauritanie. Hono on gorkajo mbiyeteɗo hono Abdoullahi taw kadi ko goto e ɓen taw ko jangguinanoɓe hono duudal jeeyaɓe hatirde kadi ko neɗɗo kumpitiɗo to banggue ko fate hono pinal tengti noon to banggue ko fate hono ɗeɗon gueɗe kanko noon o ruttima jomakko guilay e lewru ɓendun ndu ko ɗum ɗon saabi o wawama siftorede taw ko ɗo e nder nokshot yimɓe hewɓe taw ko anduɓe humpitiɓe mbawi tawtirede ko fate hono ko fati to banggue ko fate hono ko fati ruttudemo hono teddugal kanko hono oɗon gorkajo tawi ko gando mawɗo taw ko ɓiɗɗo leydi ndi yimɓe hewɓe mbawi haalde makko hono gueɗe kewɗe sanne te noon darde makko ha yetti hono gurdam makko kadi gueɗe ɗe o darninoɗe to banggue ko fate gueɗe pinal ha yetti hono ɓamtude to banggue ko fate e jangde ɗum ɗo noon kamɓe kala ɓe dendi ɓe mbi yo Allah yurmombo yafombo nde wonno darde makko ina labdi ceer tawi ko ɗo e nder leydi ndi. Min jettimon no fewni jagguɗon Ayaw Mourabe toon min garta mon e gardedi pompital hono to banggue jonde jagorɗe ɓe mbawi joɗade hono jonde mabɓe adorade yogay e jagorɗe kucciti e jeyɗiyankoɓe to banggue ko fate won pharmacie muji oɗo saaha hono jagorgal kalfinagal to banggue ko fate cellal ina woni to banggue ko fate ƴewde ko fate hono gueɗe mumen banggue ko fate hono on gando mawɗo taw ko jaltuɗo aduna ina wayde kanko de o wawama siftorede ɗo to banggue ko fate hono ɗeɗon gueɗe ko noon tigui min jettimon no fewni jagguɗon Ayaw Mourabe toon taw ɗon jeɓatno kumpital e ɗemgal pulaar min dokkimon Fodore so Allah lamɗo jaaɓi janggo jamma so ne hakkitino gas fayi hojoma capantati taw ko ɗo e Ayaw Mourabe toon jamta jam gay jam dakkunɗo yo Allah waɗan min jam.